Galle AMADOU Galle AMADOU aduna wiyete ko ɓeeɗi yetete ko naati Galle AMADOU aduna wiyete ko ɓeeɗi yetete ko naati ayo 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 mi dañi Logela ayi gallo wallahi Idris aɗa andi piscine somi waɗi ɗum ɗo ko si Babou dema ici c'est toi non ici c'est pour nous oui merci non machallah ma didi rewi lawol donc kadi mi weltimi hen no fewi machallah e dara mankani alors parce que ko min tan neɗɗo kam toujours yiloto tan ko yarude yesso quoi aɗa mérite ko ɓuuri ɗum yiyandam min non minema aɗa andi an woni ɓuuƴo ɓuuƴam ndeysan a woni logel ɓungelam merci ɗano aɗa ubbe télé no ko jiri Tamantar. cello Ete, tamantar to. Ete. Ode. ayi min mina amadou Ete ne bita papa. e galle he ɗo ala wona minen kay Ode. Ode. ala ha gunda ko jaldani Ama Diallo no foti duuɓi mayri mi wiide Ama Diallo mbiya kam Ama Diallo Ete. ɗo e gallam he Ode. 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 Ne. han goɗɗum Ode. an wadde gonnoɗa koye koynude a hoyɗa e eyyi wonko jinmi haalandem janggo komi jahowo voyage komi tottotooɗo Dubai Ode. eyyi aɗa andi Thiat ala ɗo o yeehi Dakar Thiat miñam Ode. eyyi omon Dakar joni ko an heddiɗo e galle he an heddiɗo Ete. yummiraɓe wonɓe e leegal ɓe aɗa andi Ode. Ete. eyyi leegal ngal ana aɗa andi tottere kalis mabɓe o goto foof mum totte ko jeeyi mi haalanma Ode. Amade. eyyi a faami no mbaɗatnomi hitande foof ni ko ɗum woni ko mbaɗen oɗo ƴeeyi ɗum ko mère Kane mère Kane Ode. eyyi oɗo ɗo o mère Kadia mère Kadia Ode. eyyi eyyi Ode. eyyi Ete. a faami ɓe mbimam ɓe fof eyyi 20 000 oɗo mbaɗowo nettoyé fularaji mo ar janggo jardin eyyi eyyi bisima eyyi yoɓe cood produit o pour kañum manen Ode. eyyi eyyi a faami an noon woni e galle he Ode. nenade eyyi miɗeɗo yima
Ala jena. Hay min kami no dimi hebani. Ay min no dimi hebani. Continue. Ande kada sa telephone. Ko mbata ko won? Ko kaw mamudu wala dum. Kaw mamudu sodi war boy sugaro wala kan ko yaba gaso wala ko yuma gondo la karo sodi dum Ay gogo. sa bi tam ay gogo mi kala. Ay gogo. Indani ndayal. An kaw mamudu wala ko jogi golle re galle. Ha? Rawmi. Nder kam galle min ko be laaj min dun tan ande min o do galle hol fof ko jonon an ata ko ata tan ko tan min jarata ada ko tan an ko garda ko do e galle amen do adu en paquet de wettere sukara amen dum nano de galle wala mbidal duy kalis so mi jogi ma kalis an ko ya jot tan gona mebul ha hala aminen kay Allah jahni foko jottondirde puydo ay sa jottondire puydo anda hoore mo kono noon yejjit ko kalnan ma ko ñande fof anani de sakkos ma nan ta koy ngal nan bo wat sa fisini kam badam no badam Isma ça va? Ça va, alhamdulillah. Ça va bien. C'est très machallah. Ah, badu deme ma o de tahi mi susima. Sabu on kala mo wadde mi susala. E jon non ndino ko ƴewna kam oto moƴƴo oto tiddo par ce que saɗa liggoɗo e rewɓe ene pamdi doole il faut mballita ɗumen so jippima mbawa yettoyade galleji mumen law saabu enen fof eɗen gandi hande e société o meɗen no wayi e ɗum noon jinmi ko ƴewna kam oto moƴƴo mi waɗimo viré noon e compte ma j'espère a heeɓi Heɓi virement kadi beltanima site confiance o quoi ɗum ɗo kam wona hunde hesere amen ko hunde min mbaɗi min batti hande o so tawi ɗum yeehi ha yettimama a joguimi am confiance c' est à dire ko ɓe jeynomi ɓe kamɓene kadi ɓe ngala hen nimsa donc oto mo jiɗɗa o mami ƴeewan confortable employé ji ma to ani wone dans les bonnes conditions gueɗal ɗumen guel ko hormon weeɓay hande yimɓe ko ɓuuri hen hewde ko hoorem men ɗi woƴete ko gonga ko business mbatta kono noon aɗa calcule heddiɓe aɗa jurmi ɗumen aɗa ƴeewa beele kañumen gone dans des bonnes conditions hono majjum weeɓay sa félicité franchement après concernant oto comment inchallah Yeah. Yo, nani do? Aha. What's it? Nyalla jam bismillah argay. Hey. Ala daro. Accu tamo an ko battani ko Hey, daro to paada nani? nder paal Ko batta nder? yimbe jeew biyam Bi ala do. biyam nan nder Mum. muni anni Hey, mi woni 100.000. sami Mi woni 100.000. tawa do 10.000 hawma 200.000 Yam tawdo 300 way min 100 wadi kam intéresse adan ko nan ko ngandi tuman do ko min wondo e patron e yeye haaja malade te patron wino kam hay bamma ko sari hokna bowal accam bowal accam bi ma mi livrete de mi librata mi livrete mi mam saytan mi yaltay mi lemta do cebbe ha sappo aron libram biyam nan do e galle he do wona sa wonda bami ak dor soni ka gorko tan fadam bedana sari tawa kam do biwa soni ka gorko gardo go fu biya nata ngora kam taydi hen andude wona do bibi awoni kolon ara wayno jodi futani dor bibi walla bayani mi akta do en do mi akta bayani pondal bibi man haaja mala he do hey sadara ador dandal mori mi ara do en mi adda sandar mori mi adra sappo ador dik saw sadawa ya ha bosi am ngada Dawda Dia ya de Dawda Dia morma anata de ñaw ñenen badum patron do ari ala ko patron heddani gam ngara mbiya ko biyam ƴewan ada wade o poudar kew morma ye joni j'espère ko entreprise mi waɗa signé wonde comme quoi mi heeɓi kalis o kadi mbaɗa signé anen comme quoi heeɓi kalis o yoha deux signature
so ɗum ɓenni hay oɗo ni ko heccenke sonano commandement leeli tan rawno artude hen en plus elle est magnifique hein c'est une voiture de grande dame machallah elle est très très belle machallah mais mbaɗa andi o haa ɗo e yeeso tan taw o e yalti han mais o ko oto han elle est très très belle elle est magnifique machallah ok a ƴeewatno tan beela aɗa anndi kadi mbawa dañde goɗɗo kadi eyyi ha o yalta inchallah oɗo joni mbawa yaltinimo ko nande weekend aji ɗi eyyi inchallah inchallah ɗum waɗɗum ok jona signal ba merci merci beaucoup merci monsieur Kisma en tout cas mbelten mam eyyi min ɓuuri weltanade et puis bonne fin de soirée merci à la prochaine inchallah a jarama jarama eyyi kay mi salmini famille o mbaɗi noon so Allah jaɓi inchallah min de mi dañi teleji ala fof nanta pulaar na haale ha teleji fof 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 munde fof ko haawa ko woni a sohlu ɗum jooɗo ko jam meeɗa sohlirde ko waɗi fayida ko ɗum jobdi école nde junnomi yawlam directeur wi somi addani gonɗom jangata yo oto janngu min ɗum ɓurani mbasa janngu ɗum ɓurani an sa janngi jangde ma holko naframi hol fof ko jangde ma naframi aduna min gila mbimam ya woppi calda fof gowari komi haali ey gogo walla mi janga mbimami wona wimo ya woppi calda ha jono ma par force taw ko min nde atmata so Allah jaɓi saabi noon toppitoyɗa golle galle ɗe he oto woyanam de oto wayanam ni mbaɗɗa a woyi ha nawi yumma ha goyɗa ha nawɗa bamma min noon ko ken mbimi bojjimaɗi he darala ko mbayam mbiɗa moodi Allah yimnuɗa ɗum anani oto wayanam mbi umu toppitoye golle maɗe ɗum ne somi tawi mo nderaɗa way hande ko jamda riya Galle Amadou Galle Amadou aduna mi yete ko beni yete ko nati Galle Amadou Galle